Haray kadi noon ko adii kon kadi, mi yaana kadi o banndiraawo men ɗo, parce que o renti ko golle amen wowɗe ɗen ni quoi, min yaltay, min jogo mbuuɗi, min hollira golle amen ɗen, parce que min hooli kon min waɗde kon quoi, la famille. May ndaardo lan e o banndiraawo an ɗo quoi. Salamu aleykum. Waaleykum salam. On jaaraama. Alaa toon. Yo jam. Alhamdulillah. Golle ɗe. Jam toon. Ok, haray ko addi lan ɗo o, ko anndugol si on ko Jama TV. On siiba ɓe seeɗa. Page makko yo, o, ya aboni to walla abonaaki? Mi aboni no dey ndaari ɗo. Ah, ok, a abbo mi ndaara nani. Si a aboni, ya mari 5000. Si a abonaaki, haray ko perɗe nani. Wona. Waaw. Ene, Abdita, ko ndeneteɗa? Fatmata Binta. Fatmata Binta. Bari. Bari. Eyi. Awa, gila ɗo an o, mi weltanike mo quoi. Ya aboni ko seen. Hino 5000 ɗon quoi. An o ndiɗo ko gaña ma. Wacca ɓe. Waccu ɓe ɗon quoi. Jama TV kaydi mo mbuubata. Jama TV kaydi mo mbuubata sakko yolo. Ɓayɗo laaɓi golle kaydi mo mbuubata. Galle mon no moƴƴi kaydi mo mbuubata sakko yolo. An noon Amina e lan ngoy. Ko seede miɗo welti, haray miɗo tori julɓe ɓen fof yo yaw abono ka chaîne Jama TV, parce que golle maɓɓe ɗen no moƴƴi, no laaɓi, no wondi e importance. Merci. Haray ko ɗum mi tori jama on. Kala mo abonaaki yo yaw abono. Min ɗo miɗo aboni, ay mi heɓi 5000 francs. Voilà. Kala mo abonaaki yo yaw abono. Merci. Haray on 5000 ɗon, haray on sooday ɗi ndiyan quoi. Ok, ok. Mais yaade kadi yeeso ga, mais watta kadi, ndaarde kadi, hoɓɓe goo kadi, ɓe aboni, ɓe ɗon kadi, ɓe heɓa, ɓe abonaaki haray, na kamɓe na. Non, yo ɓe abono noon, jama on yo abono. Eyi, yo ɓe abono moƴƴa. Ok, merci. O yi golle amen ɗen ka haray ko ni wawata marchirde quoi. A aboni, a mari 5000. A abonaaki, haray na an, wona wona haala haala. Merci. Ino 5000 on ɗo. Abbo mi acca ma ɗo taw, ɗo ɓe sikkori mi ƴettiɗi taw quoi. Ok, merci beaucoup. Merci. Jarama, mi weltike.